bon, attends, là, je suis à live. Ok? Attends, tu vas nous expliquer ça. Parce que maintenant, il faut rendre compte. Pas qu'on faut ijaka. Déjà, histoire ma qu'on faut qu'on fait un ko wala ni mendo ko ya ta lere me de yotude. O inni wo o yawro nyaawore. Be jugement be décide don tigiti yon ono be dinayi mo après ice ari yawi nangimo natti. Be jawni moy vanwal aran nun tawini ko be 35 personnes après deuxième fois ne ko be 47 personnes. Hari nder be non 47 10 on faut ko fulbe ko hediti be woni sénégalais be jetti be don be nabi be ka aéroport JFK be embarki be don Air Maroc be natti be habbe be meloti be an Conakry be hoti Conakry wabbe ko don rewri yaari Fuuta goddo go ko don be ngoma ko dogimo be accitimo wari kado tawi goddo go on jodi no wufini bon après quelques jours je sais pas quel jour on non kadi jakata ko artirano do nebi ok. Bon, comme par exemple, wala ni men do fo do hanking, men mapi do, men souci do, be fuɗɗi propose de, yo men waɗa ma Orange Money. Ok. Ɗum non tawi ko fenade. Ok. Jonno réalité on ko honɗum, kumpay kum, ko koto makko, nene goto addimo ɗo. Addidimo ɗo yimɓe nayo. Ɓayɓe cippike, ɓe hewti e leydi ni ɗo ko Ohio ɓe yehi ɓe woni. Koto makko luwani ɓe, kaɓe wona. N'est-ce pas? Petin ko woni don koto makko yeya otoje woni don hebi kaydi makko din social makko e work permit makko koto no makko joni moto mo wadde DoorDash e Uber Eats ok. Bon o décidi joni o hota la Guinée o immi o yehi New York o yide gorejo makko won do building pita yo on noddamo Uber yettani mo Uber o yehi Federal Plaza o yo yide ben don o inni be mo fala hotude e sodani mo biye be joni mo kadi $1000 parce que don andi kala fala do hotude si tawi nya hotana e hoore ma laamu ngum be jonete $1000 ok be joni mo $1000 didi ngi biye makko oto koto makko mo jonni mo o jetti oto wangal o yo yeyi ngal $2000 juude e sénégalais be ben kadi bay oto wangal be profiti beni be bi occasion bay din kadi wonde ko nayi be sodi oto wangal $2000 oto wal yete ngal normalement 7000 ko koto makko go nene goto addudo mo on Amerique mi wal sifanila c'est non fameux donc dit mi sikkutu non capture do parti do kadi na bon mo ka plateforme diga na bon ton fo fenanende nabi ton dum do kadi réalité on ton kadi ok o yeto wangal $2000 o hetti 1000 jidinda o tawi gorebe makko gorejo makko so jettano do mon Uber ok o yep to o inyo gorejo makko o falama artude kadi Ohio yo on jettammo Uber kadi building pita don han JFK John F Kennedy Queens aéroport jaka ko lagine o fokiti bawo hoti don o jetti Royal Air Maroc o hoti Guinée depuis mo yela Guinée o hoti Guinée tun o noddi koto makko o noddi tabiro makko eni be mo lagine be sigi o samakala tajini be reedu après ben kon ba doni o artira o noddi koto makko ben a koto mi artirama on do wonere on ba artirma o aisna ngimo be artirimo biyoji don seda koto makko tay tigi on ko fenande kono non o rano wetun ka aéroport noddi hari o yeyiga hôtelu makko taw parce que mo mari $3000 pour lui il a de l'argent et mo ka hôtelu makko fewndo do e go makko kum parce que apparemment mo mari kadi jing wonno compression de mo fiyo hotu quoi dum non kadi on information non kadi yalti ndarton ni koto makko ni bo andi ay on to woni ok tanko e kawtal jo makko hibe wondi don e motelu ok kasudu yette jallo jon hibe ton pay kungu kanku immani hore makko yehi sali o ari do hankin suusi her sali amali argol fenana des millions de personnes parce que dans yejjuto o vidéo comme wadi do a registrado dum kupama plateforme di manda ko vidéo di joli madana different mo kala de visibilité en fait c'est non femme de dum sa kitama e groupe aji din everywhere himbe bus panique no hankin buywa wali da naki parce que don andi nan dimbe buyno natta kono ko hanki yebuden goddo pour la première fois natta do arika live men do wuli e se non famude donc himbe be wattani la yewtere den hidon andi kadi jama ko ma holo fi hondum pellet enen ka plateforme men do de andi fenande ala do
Nani, kala joni de information, il n'a pas de source, dalil on te garde. Mais le petit là, c'est pas une bonne personne, on est unique quoi en fait. Parce que, bon, patron, Aris, bien on avait.